assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe diaspora Sénégal TV min calmini moni kala ina woni mbade yettode muɗum hande o eɗen ɗo e leegal ñette mbar tawi woni sababu garal men ɗo ko tawtorede mo ganduɗa kañum woni conférence ceerno Amadou Tidiane kañum woni almami juma mo ñette mbar so tawi wiyama ñette mbar noon wiye Gounas tawno e gurdam Mamoudou Lawel en jettimo Dia kanko e garagal ɗo ceerno Amadou Tidiane kañum inniri ɗo nokku o kañum woni Gounas ɗon ko kañum woni Madina Gounas ɗum woni ɗo ɗum reeɓi jama o e juma o mango muɗum foof caggal nen mango o nawi Cheikh Mamoudou Lawel itti volontaire ene fewniti jama o gam rewɓe mbawa heɓde goni joni noon min gari ɗo e nokku o gam tawtorede conférence mo ganduɗa kañum woni baɗowo ɗo gonɗon e lewña on ceerno Amadou Tidiane artiri conférence ɗo tawi ko sukaɓe ñette mbar nangodiri mbi alay saago ko mbaɗanɗa lewna ma waɗ ɗum ɗo hen ceerno Amadou Tidiane o jaɓaniɓe ɗum ma waɗ ɗo conférence o ɗon en keeɓi information e kabaruji keɓɗen tematiyan wi ɗum ceerno mum jangguidino ɗum ceerno mo Talla ma ar tawtore conférence o ɗum noon télémon diaspora Sénégal TV min mbadde déplacé mo arde wadde couvrir ɗum noon ndewi amen so Allahu lamɗo jaaɓi kala ko kewi ɗo e nder guette mbar ma on keeɓen ko laaɓi ko busiri mon Aliou Kanté ari ɗo hande tawtorede conférence mo ñette mbar e Sénégal diaspora TV وصفق محمد بن بان كون المستوى مصطفى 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 كسب سريتوبا مصطفى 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 لبان كون مصطفى عيسى لكل من قد فضل موسى خذ خدمه فوق كل رقبه من استقال الإسار لم ياتي فيما مدى وابدا لا ياتي ثبت ان ربنا لم يفهم استلوا بسم الله له سيادة له البراءة يوم ألست ولد صفا كون نبي المنتقى محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مولومي assalamu aleykum ceerno Bocar Kane gonɗen ɗo e Pikine gam tawtorede ñalawma hande jangde alqur'an ganduɗa ko dulla gongal ɗo e Pikine alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli alhamdulillah en jetti Allah hande ko ñalawma weltare ko ñalawma ɓamtare en jetti Allah no fewi en jetti kadi ceerno Aboubacry Diallo gilo ari ɗo hen e leegal he ha joni so haala Allah leegal ngal ko ɓeydi tan ko yarude yeeso leegal ngal wonno wano kanko gilo ari ɗo hen ha joni ko ɓamtare kanko jangguini sukaɓe Qur'ana so maydo waɗi kanko heblata kanko waɗata hunde foof jama o kadi kanko woni porte parole omo dari hen no fewi no fewi no fewi no fewi ɗum noon ñalawmaji baɗi ni hende so mbaɗi en mbawa so wona yettudemo e ñaganademo Allah yo Allah ɓeydade ɓamtudemo ɗum ɗo woni premiére édition o eɗen ñaago Allah yallah hokken tawede kadi kitali limtindi taw ene wonde ɓeydare en jetti kadi mawɓe leegal ngal foof en jettiɓe no fewi no fewi no fewi no fewi guilay délégué Babbeydi e imam en ratib ceerno Hasimiou Diallo ceerno Abou kam hay goto wawi ñaganade men wiyata tan en gaccidimo e Allah so ɗum ɓenni kadi wangge conférence o kadi eɗen jetta Allah eɗen jetta Seykou Dia e alhaali jama o guilay yimɓene gandi guila ñandede min gonno koye travaux ji ɗi wonno yaruno o ari kadi o hepti foof o wi foof kanko jokkiri ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi Seykou Dia ni kanko ne yimɓe ne ñagonomo ne ñettanaɓe Allah kamɓe foof ko ñalawma ɓamtare e weltare en jetti Allah no fewi salamu aleykum wa rahmatullah machallah ɗum ko ɓamtare cukalel so Allah wurtinimo Qur'ana no mawɗo wiri ɗum joni hen mayde e Qur'ana kam ko sahid mayde e Qur'ana ko sahid omo wawi hay jinnaɓe makko no mbawa yafrede sababu makko saabu cukalel ñalawma mo jangguina ba ñalawma mumi ba o tan hay sinno won taniraɓe mum leptatinoɓe walla jayatiraɓe mum no mbawa yafrede sababu ɗum ɗon ɗum noon wadde cukalel so wurtama e Qur'ana jangga Qur'ana ɗum ko yettere Allah eɗen ñaganoma kadi yallah yurmomo yaafomo harnamo aljanna Allah lomtinane jinnama ko ɓuuri ɗum ɗon bi jaahi seydil wujud sallallahu alayhi wa sallam ay ɗum ko yettere Allah machallah ɗum ko yettere Allah no fewi jokkere ennam nde ne jokki ha joni jama o guila o to dumno jawtuɗo wallahi amin ballikintino yimɓe hewɓe pour wadde chantier jama o min puɗɗima chantier o kam yaworano no jinno yo yaaru ni kono Seykou Dia kañum e darde mum e moƴƴere mum nde wari o yi alhaali o nde o wi kanko ƴetti foof omo jokkita foof ɗum noon ko yettere Allah no fewi no fewi no fewi saabu wawɓe darade nde ɗon darde e hande oɗo aduna mo gonɗen weeɓani so welnoma kalis makko omo wawno yaade
o woɗoya investir o waɗa bangeji goɗɗi mais suudu Allah ndi o ko ɗum woni priorité makko mo fen ɗum ha feewa nde o fuɗɗo jokkade activité ji makko goɗɗi ɗum noon wadde eɗen jetta Allah eɗen jettanamo Allah eɗen ñagonomo Allah kala ko faggi kanko ne yo Allah wat hen barke Allah udditanamo arsigueji jaaji waɗanamo yaajede bi jaahi seydil wujud sallallahu alaihi wasallam eyi on jarama Kanté Seydi Kanté تتنزل عليهم الملائكة من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واحفظ جناحك لمن اتبعك من المؤمنين
assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bandiraɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullah. en calmini dendagal julɓe yettiɓe ɗo henne o oɗo nokku tedduɗo hono fa tabarakallahu Madina Gounass ene quartier Amadou Yoro Ndiaye. enen darni ɗo henne hono ñalawma alquran e yamirore ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Talla mo ceerno Yahya mo ceerno Hamme Baba Talla e yamirore makko hono daara oɗo mo Darul Aitam mo ganduɗa o tabarakallahu sosi oɗo daara na yaare duuɓi 5 e yamirore makko alhamdulillahi rabbil alamin. hande ne woni ñalawma conférence, ne woni ñalawma mo ganduɗa enen jogui almuɓe fotɓene e nogas e joyo ɓe ganduɗa ɓe ko renɓe hen qur'ana, ɓe ko jofnuɓe hen, kamɓe foof fa tabarakallahu Allah ena waɗi masha Allahu taala eɓe duwone oɗo ñalawma. enen mbaɗi e subaka o noon conférence hono sukaɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kamɓe kalate hen cimoje, kala hen hadiseje nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, kala hen siratu nabi sallallahu alaihi wasallam. ɗum ɗon noon tabarakallah min mbaɗi ɗum e oɗo ñalawma le 21 mai e yamirore ceerno Ahmad Tidiane Talla. emin ñaagani julɓe Allah fottuɓe ɗo ɓe foof yo Allah waɗanɓe moƴƴere, Allah waɗanaɓe taysir e nasira nasara najabi jayi nabi sallallahu alaihi wasallam. ko ɗum ɗon woni tabarakallahu sabab oɗo ñalawma. assalamu aleykum wa rahmatullah. e alhamdulillahi rabbil alamin. almuɓe ɓe ko worɓe e rewɓe, kono noon jofnuɓe ɓe tabarakallah e worɓe ɓe ɓuuri fa tabarakallahu hewde hen. won noon worɓe ɓe ene jetti hedde tabarakallahu 13 ɓe ganda ko jofnuɓe, 4 ɓe goni renɓe, ɓen wat foof ko worɓe, wadde jeetoto ɓe goni rewɓe jofnuɓe, eyyi ko rewɓe ɓe goni jeetoto jofnuɓe fa tabarakallah. alhamdulillah emin jetti Allah subhanahu wa ta'ala noon no fewi, saabi ngal ɗo duɗal guila ngal sosaɗo ha joni hono tabarakallahu ngal ɗo leegal ena daari fa tabarakallahu e wallude Darul Aitam e daranade ɓe hajuji mabɓe e daranade ɓe dendagal koɓe cohlata. hono ko wayno mouvement tahaw sama goh ene dari hen, ko wayno Irba Sen eɓe dari hen, ko wayno dendagal tabarakallahu association en dari hen sababu no wallude Darul Aitam e wallude kadi sukaɓe ɓe ganduɗa kamɓe jangata hen e oɗo ɗum ɗo guila e rewɓe noon ha worɓe eɓe dari e wallude Darul Aitam saabi sukaɓe ne jangguiri deftere Allah ndi. e alhamdulillahi rabbil alamin. e min gone tabarakallahu liggey juma mo ganduɗa tabarakallahu nan ɗo caggal men on liggey juma no ko hen min goni. Allah waɗi min gonno hen minen wa leegal ngal, min gonno hen minen kadi tabarakallahu famille ji gonɗiɗo e leegal ngal. goto fof ko dañi ena waɗa hen, goto fof ko dañi ena waɗa hen ha Allah subhanahu wa ta'ala hoddiri e moƴƴere Allah fa tabarakallahu e moƴƴere Allah min kawri e hono mawne amen Cheikhou Dia ɓi Mamoudou Lawel ena ari ɗo henna waɗi tawi amen min liggo wi kala ko liggorɗo ne juma ko heddi ko goppa e junggam ko min jokkitto ɗum. o waɗi hen plus de tabarakallahu 4 millions fayi dow jaggi 5 millions mo ganduɗa tabaraka waɗi ɗum e suudu Allah ndu. hay oɗo conférence hande ngaari ni ganduɗa tabarakallahu o soodi o addi ɗum o addani ɗum sukaɓe o wi ko ɓesgam janggarɗo ko ɓesgam kadi goni ɗo ko min fa tabarakallahu waɗata hen ɗum kam fa tabarakallahu mo dari hen e ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yommo moƴƴere. e alhamdulillahi rabbil alamin ko welamma mawɗo. aɗa ni darna ceerno ma darnanma hunde e yamirore makko mbaɗa, Allah rokkama cellal e tawede, ha ceerno ma ara kadi tawe oɗo ñalawma. alhamdulillahi rabbil alamin. ɗum ko weliyo mawɗo wonandema, ɗum ko weltare mawde fa tabarakallah. ko ɗum ɗon min dañi hen te o ari ɗo hen o hawri kadi min mbaɗa hommage hono almudel amen ne wiye Mouhamed Diaw fa tabarakallahu cankinoɗo kanko tottiri kado o. ɗum woni weltare ɓurde mawnude. wonni min mbaɗini ɗum so min mbaɗi ɗum ne yooɗa ne weela, kono so tawtorama kadi ɓuuri welde ɓuuri yodde fa tabarakallah. e alhamdulillahi rabbil alamin. bandiraɓe noon ɓe nottiɓe hen no fewi, ɓe mbaɗi hen tabarakallahu ko ganduɗa ko ene mawni, ene ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗanɓe moƴƴere bi jayi nabi sallallahu alaihi wa sallam. masha Allah. kono noon min calmini
emin baynima dendagal bandiraɓe mi ñagonoɓe Allah subahana taala moƴƴere kisal yo waɗanɓe moƴƴere ɓe jaayi nabi sallllahu alayhi wa sallam onenne on jarama no fewi onon wa site internet garɗo ɗo e télé garɗo ɗo ono ñaagui Allah subahana taala yo Allah waɗanon moƴƴere ɓe jaayi nabi sallllahu alayhi wa sallam caggal no jettuɗen Allah ene laaɗo men Cheikhna Amadou Tidiane en jetti kadi jinnaɓe men en ñaguinima Allah kadi mayɓe ɓe yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen heddiɓe ɗo ne yo Allah hokku ɗumen cellal e bawal eyyi enen ñagono Allah kadi dandal karu ko hawri ko ɗo foof go fof ummi ko suudu mum ari ɗo addi ɗum ɗo ko yidde rasulu sallllahu alayhi wa sallam addi ɗum ɗo ko yidde hammadi addi ɗum ɗo ko yidde ɓurane yidde diine mum amen ñaago Allah kamɓe arɓe ɓene yo Allah hokkuɓe hodde e dow nder galleji mabɓe dow jaam e cellal ñalawma hande o noon ko ñalawma hammadi Demba Halfi Seydi Diallo holmo jangguini hammadi ko ceerno Yaya Talla holmo woni ceerno Yaya Talla jibini ceerno Tidiane Talla kañum kadi jokkitini hammadi jangde mum duwoni ɗum kalko daña hen min jettat Allah min jetta ceerno Tidiane kalko waɗa ɗo hande foof ko ceerno Tidiane caggal Allah nelaɗo mum hammadi min duwni ɗum ko ɓiɗɗo moƴƴo duwnaɗo cukalel mo ganduɗa ne waɗi respecté e mawɓe mum ina waɗi respecté e jinnaɓe mum ina yiiɗi leegal yiiɗi foof minen de ko miñiraɗo moƴƴo ko minguel amen kanko hammadi ko miñi amen minen ko galle amen o wonno leegal amen o wonno ɗo quartier Amadou Ali Ndongo ɗo ko ɗon o wonno kanko hammadi o eggi toon ɓe dañi ɗo galle oɗo hoɗi ɗo sukaɓe gabbimo e duɗal ngal leegal ngal ñetti mbarnaɓe gabbiɓe duɗal mabɓe somi welama wi ko jidde Thiaroye Kaw foof ko ɗo janggata internat makko kala cukalel ngel janggadi ɗon maire funti ɗum go fof no ñaagui Allah dañde ɓiɗɗo janggowo internat hammadi o wax degui Allah men ñagonomo Allah internat o yo Allah naw ɗum yeeso ya barkilaɓal nelaɗo Allah diine o yo Allah naw ɗum yeeso bawal makko kanko e ɓesgu makko taarimo e ko takkimo yo Allah rokkumo sago makko rokko julɗo kala sago mum min noon mbiyatemi ko Aissata Dikel Sall ɓurɗo andirede Maymouna Sall amen jogui ɗo dayira Sababu Ahmadiyya dayira o ko Cheikh Tall kañum woni ceerno amen kañum woni wasila amen Cheikh Tall mo ceerno Makki kañum woni wasila amen Cheikh Tall mo ceerno Makki kañum woni wasila amen e dayira o amen jogui ɗo duɗal ngal wiyete ko yummiraɓe daara yummiraɓe duɗal min mbiyete duɗal ngal yummiraɓe duɗal sek altini hammadi ne arana janggina amen so arani o nelaɗo makko Moustapha Boli ara janggina amen minen goni yummiraɓe duɗal ngal min nangui hen e fittandu makko konko hammadi e fittandu almuɓe ɓo wondi ɓe amen gonde Cheikh Tall amen nangen ɗum te wurde e sellude en tawama kadi ha en juuli taski juillet inchallah le 15 juillet amen mbaɗa conférence mawɗum Allah ɓuuri mawninde ɗo ɗo jidde Thiaroye Kaw ɗo basé marché mo bees ɗo quartier Amadou Ali Ndongo so nden yonti so Allah jaaɓi amen mbaɗi moon évité kadi e nder programme o heddi kono ɓeɗo fof ko yummiraɓe goni ɗo bandiraɓe enɗam ɓolamo wonde Allah jarama on jarama kala ko woni hen noon ko haala ka tan weltare hen kono sagam tan ko yo fe salmini on mi juurima on mbaɗa yetta Allah e nelaɗum mbaɗa yetta bandiraɓe yetti arɓe ɗo ɓe guila e debbo ha e gorko ha e suka e mawɗo mbaɗa yetta kadi ceerno jangguinɗomo o wona ceerno Amadou Tidiane Talla tanum ceerno Hamme Baba Talla ɓi Yaya Talla ko on jangguinimo kanko Aboubacry Diallo nani ko min woni yummakko noon kono Allah waɗimo ndo naati duɗal Amadou Tidiane ndene ɓe goni cikol on tokoson bamma ɓe ƴetti ɓe nanniɓe alquran ɓe gone duɗal ngal Amadou Tidiane Talla jaggi ɓe comme ɓiɓɓe mumen foof mabɓe ko Amadou Tidiane jogui ha Allah waɗi Allah hokki ɓe ɗum ɗo koɓe dañi ɗo ko nde min gari ɗo hen min gonno ko lewna affaire o fof ko toon watteno ziyara o e conférence o ko toon watteno nde min gari ɗo nde kanko yamirore makko kanko Amadou Tidiane Talla o yo ɓiyam o udditi ɗo daara ko yamirore makko udditi ɗo daara hoddiɓe bandiraɓe foof gari gaddi sukaɓe mumen kala sehilaɗo addi bandu ɓiɓɓe muɗum mbiɗen jetti Allah noon min jetti kadi hoddiɓe ɓe min jetti bandiraɓe min jetta Allah kadi min jetta ceernajo o kala kadi ko waɗa ɗo hande ko Allah e makko kanko saabi ɗum nako kanko jangguidi sukaɓe ha mbawi wadde ko mbaɗata ko kadi noon mboɗo duwoni oɗo ɓiɗɗo hande joguiɗo duɗal ngal nde bammakko mayi nden koɓe sukaɓe tokosɓe kono haɗani ko joom o jagganimi ko min kanko woni afam kono ko suka to jenama ɗo kono Allah waɗi o jagganimi gila bammakko maayi
mi woyani bammakko maayi kanko jogui hirande jogui bottade ndo ari ɗo e galle ko bayal wonno ko kanko mahi ɗum ha wayni o huufi min yummakko o huufi bani ko en rewɓe o huufi miñiraɓe makko worɓe emin jetta Allah noon emin jettamo min jetta kadi ceernajo fof kadi barke gonɗo en fof kadi ko kanko min jetti Allah kadi min jetti hoddiɓe ɓe min jetti sehilaɓe ɓe guilane conférence o wiya ɓe ngala jonde ɓe ngala darde e ɓeni hen subaka e jamma e ñalawma e ɓeni hen kamɓe daari kamɓe kadi mbaɗi ɗum ɗo emin jetta hen Allah emin jetta kadi ceernajo ala hay caɗele goto nda ne waɗi sukaɓe Allah ne adda ɗumen tawa ɓeɗo sukaɓe wona sukaɓe rehluɓe Allah ne adda sukaɓe tawa ɓeɗo sukaɓe ko sukaɓe nehiɓe Allah walla min minene min mottila ɗum e mabɓe ene waɗa sukaɓe kadi yaaɓe ha fuɗɗi wiide ene bona Allah adda ɗumen ɗo Allah waɗana min hen sutura ha Allah rewna ɗumen lawol nani kono foof noon ko yettude Allah yettude jinnaɓeɓe sa ƴetti ɓiya nanni ɗum alquran aɗa rewa hen ne jaranma hen hunde fo hay so ɓiɗɗo wino doga jagga ɗum gadda so wiya ceerno ko mbawɗa fo wat hen kañumne ma wat hen ko wawi kono min jetta Allah min jettaɓe kamɓene eɓe darani kadi daara o kala kadi ko ummiɗo en e leegal ngal kala ko ummana e daara he eɓe daari hen eɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe emin jetta Allah emin jettaɓe ñalawma o sona weltare joɗade ha ɓiyene janggina jangga ha watta jangginde ha ceerno mum ɓurana ɗum ɓiye o ɓurana ɗum ɓiyum mo jibini hande ko ceernajo ne jagguiri oɗo ɓiɗɗo ni hay ɓiɗɗo mbo jibino jaggirani ɗum noon gueɗe kewɗe ko kanko wattatamo e lawol gueɗe kew ko kanko haalantamo ɗum ɗon noon ene saɗi hande e ceernajo so jangguinima gayni wiyanma tan ko ya yiloro e Allah kono ceernajo refta e maɗa ene holluma aduna ene haalanma ne ɓurana waɗirte ne haalanma ne dewal Allah waɗirte ne haalanma ne jogorte daara koye moƴƴere makko e neware makko emin ñaago Allah noon yallah junnu balɗe makko moƴƴina battana makko o ɓooya yeeso min to juuti min belti noon e ñalawma o bandiraɓe arɓe ɓe foof kamɓene emin duwanoɓe emin jettaɓe emin belti e gawangal mabɓe emin jettaɓe emin duwanoɓe wassalam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ونحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندرابي ويوبي بيمامي من calmini on min juurimon kadi en ñaagi Allah kadi hono oɗo ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma qur'anul karim te alqur'anul karim woni fof hande e aduna neɗɗo jangguinowo ɓiye comme nelaɗo wi ko hayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu o yi jangguinowo mo ganduɗa ina waɗe ɓiɓɓe julɓe alqur'anul karim o yi on hay goto ala jobdi mum so wona Allah e nelaɗo mum e Cheikh Tidiane par ce que konko oɗo mo ganduɗa ñalawma baɗowo oɗo hande ñalawma hono oustaz Hammady Diallo minen min gandi makko tan koye moƴƴere e min gande makko tan ko moƴƴere kadi neɗɗo mo ganduɗa ina laaɓe reedu e ko waɗat ko omo laaɓi hen reedu kadi ko waɗat ko omo laaɓi hen reedu sukaɓe janggoɓe ɗo ɓe foof eɓe keewi kono machallah sukaɓe kala jangguɗo ma andu alqur'anul karim janggama te alqur'anul karim kañum woni nafoore julɓe eyyi kañum woni nafoore julɓe hande sa yi alqur'anu hande alqur'an ne manki tottede fodde mum eyyi alqur'anul karim ina manki tottede fodde mum hande a yiyat neɗɗo ƴetta ɓiyum nawa ɗum école no fewna ɗum no ɓufta ɗum kono alqur'anul karim an mo ganduɗa ko ganduɗa alqur'anul karim kañum woni tefoore janggo alqur'an woni tefoore janggo par ce que alqur'anul karim o wi Allah wi ñane yawmal qiyamati alqur'an kañum woni tefowo yimɓe ñaagui Allah noon oɗo ñalawma mo ganduɗa conférence hono oustaz Hammady o waɗa ɗum ɗo hono ñetti mbar duɗal mo ganduɗa ceerno makko jangguinɗomo no wiye ceerno Tidiane Tall kañum kala ko dañi ko on hokkimo ko dañi ko e ñaago Allah noon yo Allah hokken tawede kadi sahaji kewɗi gam barke annabi sallallahu alayhi wa sallam kala garɗo ɗo ñagama duwaw neldama duwaw ñaago Allah yo Allah hokken tawede sahaji kewɗi gam barke annabi sallallahu alayhi wa sallam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on calminama on juurama goto fof inde mum yetto ko addi fof eɗen jetta Allah eɗen mbiya bisimillah ñatiren alhamdulillah jetti alhamdulillah rabbil alamin ko waɗa ɗo ko eɗen ñaagui Allah yo Allah jaabu ɗo kala ko duwa yo Allah jaabu ɗum oɗo ceerno Mouhammady guila o naati ñetta mbar min kattaki vraiment omo darni amen darde nde ganduɗa ko darde to neɗɗo wawi darnade hoddi mum sukaɓe amen ko ɗo janggata
kala ko kewi gallo e leegal ngal omo daro hen to banggue religieux diine to banggue kala cankoraɗo omo ara daro waɗa hen fodde makko fodde fewde emin ñaagui Allah kala ko duwa ɗo ko yo Allah jaabo yo Allah waɗa hen barke yo Allah nawɗum yeeso so nawama yeeso ko yo Allah hokkan tawdere kala jinnaɗo hande garɗo e garɗo nde ñalawma no welti par ce que hayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa ta'allamuhu ɓurɗo e moɗon ko jangguɗo Qur'an ka baɗen andina on noon wadde oɗo min gala jobdi makko emin ñaagui Allah yo Allah yammo moƴƴere makko nde min ɓiɓɓe am ko ɗon janggata école o kono wallahi kala ɓe jippi ɓe gatta e galle men emin belto kala koɓe jangguiɗo emin gatta kadi emin dusto ɗum noon machallah emin jetti Allah emin jettimo yo Allah nawru gandal ngal yeeso yo Allah nawru dulal ngal yeeso yo Allah nawru barke dulal ngal waɗa hen barke ya barke Cheikh Ahmad Tidiane on calmina on juurama kala ko feeñe ganda ko neɗɗo kala ko oñi ganda ko neɗɗo timmani alhamdulillah rabbil alamin assalamu aleykum bandiraɓe yiɓiyankoɓe diaspora sénégal tv e wayno nane subaka en calmodiri e bandiraɓe en kalniɓe e gonnen ɗo ko e ñette mbar no dural gal ceerno Amadou Tidiane ɓe gandi ceerno Amadou Tidiane waɗi conférence mo ganduɗa hande mawɗo ɗo e ñette mbar nde tawɗo o waɗat ɗo ɗum ko to to wiyete kañum woni lewna guila hoɗi ɗo e ngal ɗo leegal noon omo jangguina almuɓeɓe rewɓe worɓe ɗum tagui on jii to fuɗɗode to sukaɓe rewɓe worɓe janggi alquran o ɓe ganduɗa ko jofnuɓe ɓe ganduɗa ko kañum woni ko huñiɓe alluje ɓe janggi caggal ɗum ɗe bottaji ɗe mbaɗa on jii banaji ɗi cagguinama e yettude Allah no fewi e yettude mo ganduɗa kañum woni Cheikh Mamoudou Lawil Afo Hebbiyaɓe jaltuɗo volontaire soodi gaari wi yo waɗe bottari yimɓe ñaami kaari jaram waɗama caggal ceerno Amadou Tidiane ceerno makko hoore mum ari tawtorede conférence o ɗum noon télé moon diaspora sénégal tv kañum rewidino gueɗe ɗe aɗa ƴewnidade gueɗe ɗe kala hen ko kewɗo e on ñette mbar hande ko dimanche oɗon gandi kala ko kewɗo e ñette mbar ma diaspora tv yettina donc ceerno o yettinama Allah no fewi sibu kala ko caggal almuɓe janggi ko namdino rendo ngo yo waɗɗo ɓe mbaɗi o wimo welti hande ceerno makko ari tawtorede omo namdi haday yimɓe yotti yo mbaɗa haday rendinama ha timi million ha ɓuuri million ko wino ko ɗum noon ko yettude Allah yettude diaspora sénégal tv yettude Cheikh Mamoudou Lawil Afo Hebbiyaɓe mo ganduɗa kañum woni sababu garden ɗo mbaɗen couvrir ɗo e ñette mbar Pikine min mbayni moon ha lawol gongol